Oui, où veux-tu mon fils? Oui. Aïe. Aïe. Ay julo be kawri julo be fondendi do han uro ngorendi do ma alo no ayati do andi to ma wonno ko en wu a gargol mangol wurtini dum wallo sawo kanko non tawi o daro don tan taw me yani on o wa wonde do taw o yata on na wala o jande yani o wi Ceerno na wala ngel sen da ma sha Allah jabi o gollan ngesa Ceerno hawma ya sha Allah o gollan ngesa Ceerno hawma ya o ko yidi me hol ko yidi taw wala ha o yi tan ko taw wata wayro wuro go taw wala ha dum non Ceerno on nani Ceerno jalan ko non taw wuro bayro wuro go wuro bayro wuro go sha Allah taw suka bana andamo suka e fongan duma majo wana fa o yalti man fi gawre haani mo gawre e mi haani mo fofu ko hikka ko mir remi baba an hikka ay haani gese ajabani yaade gese doktor wi ada selli doktor wi ada selli ka huli gese de tan naani ko wal dul cera bi bo tan ni ko lo jona on haana mo lewa o wi haani mi lewa ko choyle makko dende man kono baba an andi wurtin gol soyne buri metude soyne am tan ko la ko choyle am tan ko la baba owi baba owi madina nabe na chalmen ma galle Ceerno madina ina salmen ma wallahi owi awemo owi me wel tema o wel tema tay ko meme tay ko wiano me ha madina o ha madina no holla mo oto o holla ma oto oni ka na dani ka mo Ceerno addani mo oto mere ha dai on to madina o ya hatta o dani joni ko ya madina awe monon o wi kan ko ne sa Ceerno o nga sa Ceerno ba mere ma ha ma o le matum ha o ma ya inshallah baba o ma andi oto o mi holli mo oto o roji kay minne ne kada Ceerno mo addani kam oto Ceerno ma mo o do Ceerno mo do addani kam oto yani ei awe mo o wi Argol ma ko hande. Argol ma hande. Argol ma welti. Ha, hande. Anganda hande. O welti mani fi ngandu. Andu ba chana joni. O andu be chana joni. Edaro. Edaro. Hewani. Hewani. Baba, baba. Joni, joni ko an, ko an, ko an anganda ta hande. Argol ma ko ga. Argol ma gai. Ko hayato daro. Ko wurnu gol dal, wurtin de daro hijrati. Aram chana. Ma yam Ceerno. Modo. O modo. Awemo owi me walti ma do o Maryam Ceerno so yi dum do tan o sifto to Ceerno awemo tedene mode owi ha owi mo tedene mode insha Allah owi o mo yeldo mode yewra dum Ceerno awemo owi awi tan owi Ceerno Ceerno wando me owi ko Ceerno de yo wondi Ceerno wando me Ceerno ko kam ko Ceerno tan an tan o wondi ko Ceerno tan o wondi Ceerno wando me Ceerno tan o wondi ko Ceerno tan o wondi o welti ma o wi baba o yi haato golle juma o kade golle de golle juma ka andi mi halni ma nane o ari do jeewi ton o wi o welti ma no feewi ina yahano moje ba da hanka bile o wi boya ta joni hanka di bile o wi o wi Ceerno kala ko moye do kala ko munja do ko Ceerno wadi o wi kala ko munja e ko moji do ko Ceerno wadi ko juma o ko moji ko Ceerno gol sabu ko Ceerno sinciri dum jungum Ceerno addi kam do Ceerno addi mo do ko daral sa wi dum daral sa jilati addi kam do addi mo do men na kan ko ne men joge na ko o mo jogi no ko ngesa Ceerno ko ngesa Ceerno ani gollol dum daima kan ko ne o mani dum gollude daima insha Allah so Allah haji mal sama argol ma ko wel tima argol ma gay argol ma ko ga argol ma gay ko hayato de ni ko no gu ko wurti no ko ko dum do hayato de ni ko gurnam gurnam no ko gurnam no ko o Ceerno Ceerno walla malam wurti no ko wurti na no ko wurti na dum insha Allah ma min daro hen baba leydindi leydindi andalo o andandi Ceerno tan gano ko Ceerno tan kanko ko Ceerno tan o andi wallahi ko Ceerno tan o andi o wi o wi
so duli alan sara o mo wayno en o yindi ko tal joni ey ada sado o chen joni o dacita o mato joni baba duan kanko no mo duano en o duano en gila e alali jime fof aduna e lakara ha e dungu jime di fof e rafiji di fof jan be mo I am a woman. Oh, me. Tau de oyani cerno cerno ala wotino ko cerno kadi ko an wortin dum do fofu argol ma hande argol ma hande ay na moje mauni moji weltima weltima ay dorta non ay joni no ak mo do oy bismillah joni ha baba o duano ma anene don dama kanko ne alla joni mo non makko kanko cerno men rabbi allah taala yo be dalu ano fo ganni ade ati ha salatul fatih